إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أي بندرا بتشغل يتود الله جولنا لا صلى الله عليه وسلم ها جوني جاوت من ياتكو هيرجند بانغال ود دعووجي غرد دفتر الله سنة النبي دوراد دين دعووجي موجريجي ko woni hen e gandal ko woni hen kadi kadi ɓuri sirde wonno ɗin duwawuji kadi ko Allah lungini annabaɓe Allah ɓe e nelaɓe Allah ɓe e waliyaɓe Allah yoɓe mbi'ir noon. ɗum woni duwawuji garɗe e deftere Allah e sunna annabijo ko Allah haalani men ko hono noon kadi jomirawo ni yamirtaɓe wiya mbiyendani ɗum deke ɗiɗon duwawuji ko ɗin kani nanguede yimɓe nden to duwawuji pefindaɗi bidaji gaddaɗi ɗi anani ina jeeya ɗiɗon duwawuji wonde ko Allah lunginde kamɓe annabaɓe ɓe ay bammen Adama e yummen Hawwa فميك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. كنا ساجي عليك فتلقى آدم من ربه كلمات إيدو كونغود تيغو آدم غندا جومرا دي كانكو لونغيني آدم دو جابي كونغود أمرا دي جومي كنا وحالنا دين كونغود الله يافيمو كو وادي كو يافيمو وادني مو موجر أي إبليس مو حالان دمو وني مالكي سادو وني بورا دو ساجي تان سورة الأعراف ay batto noga sati haala kanan ɗon ko noon ina jiya duwawuji annabiyo sallllahu alayhi wa sallam goro goto meeɗi arde annabijo nani annabijo no du'o o nani annabijo no wiya allahumma ighfir li dhanbi wa wassi' li fi dari wa barik li fi ma razaqtani. annabijo go nan wawi ha joni du'ade o ganduɗa o nani annabijo no wiya Allah jawam mbeɗa ñaguima ya yaafu kam junubajam ya yajinanam fiyaku ɗum woni gallam o ya barkinanam kadi ha joni ko garjiɗinɗa kam ko anani fa hal tarahunna tarakna o est ce que wonko hedde moƴƴere ala hadis o ɗo to Tirmidhi hay so mbi wo sanado wonko woni hen kono sa ƴeewi hadis o kadi haala makko ari to Imam Ahmad to anani hadis wonde goto e sahabaɓe aw nanno annabijo no du'oro nane hadis no to Nasa'i ibn Sunni fo hadis o ina toon heɓata ko hadis Abi Musa eɗen gandi ko duwaw mawɗo wonɗo allahumma ighfir li dhanbi ɗum firti ko jomiraɗo ya yaafumi kala ko pergitimi ko jummi ko mbaɗmi ya yaafu kam nden hunde ani ko noon jomiraɗo yimina nder Qur'an wa anistaghfiru rabbakum gimsono ɗe jomon so on pergitima on juumi on mbaɗi ko boni ñagoɗe Allah ya Allah yaafu ɓayri ko Allah yamiri men yambino hono wirete ana wiyata astaghfirullah sona jaaɗa perliɗa yeeso ceerno kofiɗa jomum rokkuma condition ngaji nogas ne waɗi hen kayite tampon nden jaaha anaɗa haala sa haali ɗum mbi sa haali sa waɗa noon heɓata baraji taw ko Allah wi wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. ya ƴeewi tan suratu Hud ɗo aya battawo tati haala kanan ɗo anani ɗum woni ko Allah yamiri men nelaɗo Allah yamiri men kadi o waɗi jiiɗen o wi allahumma ighfir li dhanbi anani yo Allah yaafu bakkatujam ɗi anani o wassili fi daari ya yaajanam gallam o galle jaaɗiɗo hoɗorde yaajde moƴƴere
no barik li fima razaqtani ya arzikinam ko garjiɗinɗa kam hen ya barkinanam arzi kala ko dokkuɗa kam wannama hen barke ɗum ɗo woni ha joni ko wiyete malal aduna e lakara foof ɗum woni oɗo duwaw annabi est ce que wonko heddi hen hay hunde moƴƴere foof nan ɗo anani ko dokkuɗa kam on mbanna kam hen barke jajana kam gallam o ɗum woni hoɗordam nde wonno yajje galle koye malal aduna e lakara jeeya anani koye saadati duniya so wiyama kadi ganduɗa galle so wiyama murado o ko ƙabri so ƙabrima yajinama gasi ɗum firta ko aljanna direct kañum woni galle ha joni casal galle nema anani ɗum woni hon noon no barik li fima razaqtani ene jeeya e du'awuji annabijo wallahi sa yiiti du'awuji annabijo a wonta woppude ko wiyete ko ma anda sunna noon ko bidaji mbarata ɗum mo anda jaam koko boni warata ɗum anani sa anda sunna annabijo bidaji mbarma jangga du'awuji bonɗi ɗi ganda firmum hay anda terma tan hankadi cefi e jadina cikka ko du'awuji hankadi bara huuta en hankadi majmu ad-dalalat en hankadi ɗiɗo e ɗum ɗo ɗe ñaagi Allah yo Allah faaɓa kono sa andi ɗiɗo du'awuji muɓɓure gonɗe hen e barkeji gonɗe hen a wonta woppude sa anduno ko woni e ganduɗa salatul ibrahimiya a wostittako ɗum a woppata salatul ibrahimiya mo annabijo haalani leñol ngol jangguini sahabaɓe ɓe jaara janggo e salatul nariya en de salatul bashisha en de salatul fatiha en de salatuji tan ha heewi ha heewi tawa e gotel ina ala ko tabiti goranno ɗum waɗi ganduɗa tawi tan ko gonga ɗiɗe annabijo ɓamta défense koko addi ko ƴaran ko annabijo addi ko ƴaran jeeya yimɓe woɓɓe sa wi salatul ibrahima ɓe ganda ɓe meeɗa haalnet ɗum ɓe kalana ko goɗɗi ɗi ko ɗin gondirte kumirte dewle guinnirte sukaɓe gubbirte e maɓɓe taw fof ko bidaji ene jeeya e du'awuji annabijo sallllahu alayhi wa sallam wonno annabi duwa makko ko gandal sa ƴeewi konguɗɗi ina peewi haala ka na moƴƴi ne saña wonno ko Allah andinim ko noon tigui Allah yo allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima kono ɓuural Allah e dow ma an Muhammaduna mawni yo duwaw annabijo a ittata hen de fof ko feewi oɗo hadis oɗo duwa heɓra ko Abdoullahi ibni Abbas hankadi en jettimo bundi tigui duwawuji annabijo sallllahu alayhi wa sallam ibnu Abbas wi kana annabiyu sallllahu yabiu annabijo no du'ortono ndani yeewi duwaw annabijo gonam ƴeno e sertude e duwawuji wajiɓe he annabijo wiyatno rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wa yassir alhuda li وانصرني على من بغى علي اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا لك مطوعا لك مخبتا إليك أواه منيبا ربي تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني وصل سخيمة صدري النبي جريجي التنا جانغ تيجي حال تيجي واد دواد حال دو موج يرنو دو ونكو جمرا يتمو وي أنني النبي صلى الله عليه وسلم انجي بابا آدم يا يو وي الله يكو الذين يتبعون الرسول أي ريدي بأنبي يكو بأن كالدته الله يتبعوه لعلكم تهكيد تشغل مكم بلما أمال أي بطو وتامدر چپن لجوي إجاتت لأن سورة الأعراف أنني قنون جمرا سبحانه وتعالى أنني النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ ينكر تشغل مكم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ونالي ورندون كتم ولا تولوا عنه وأنتم تسمع يرنين فور أننا النبي يقولني دوري koni juulire nelaɗo ni waɗiri salatu annabi oɗon nana ñande fof tala ɗon wala tawallaw anhu antum tasma'un allah wi wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un woto mbayna ɗe yimɓeje kay wiɓe nani kono nanggani mbi nani kono jaɓani anani ɓe jaɓata juulude annabijo no annabijo haaliri dani ala toon kay ganduɗa ko memade on kay koɓe mbaddumen salatu ibrahima koɓe mbaddumen bello memata anani allah noon wi inna charra dawabi anda allah ɓuri wonde nga worodde fof e daabeje he fof ɓuri jaase ko yimɓe ganduɗa nan tan koɓe faaɗuɓe sa haalniɓe haala Allah ɓe nanata koɓe mumɗuɓe ɓe nanan hunde fof eɓe kaala eɓe kirjina nangue nde ɗo hunde kono taw wona Allah yamiri taw wona annabijo yamiri albukmu alladina la ɓe ngala hakkillaji Allah soɓe ganduno so jamna wonno e mabɓe ɓe nananno ko Allah haali ko annabijo haali ko ɓama défense nden hunde ɓe kirjina nden hunde kono jomirawo no andi ɓeɗo moƴƴani anani Allah wi ya ayyuha alladina amanu stajibu ƴewtan suratul anfal to ɗeɗo ayaji fof ko to goni aya battowo nogas go nogas sati ko ɗum tawata hen joni noon duttoɗen duwawo annabijo oɗo sallllahu alayhi wa sallam duwawo mawɗo yo annabijo ñaagui hen hakke gueɗe nogas e ɗiɗi aɗani ɗeɗo gueɗe ɓuuri himmude fof ganduɗa ko ina wona sababu malal bani adama aduna e lakara fof anani o wi rabbi a inni ay o wi Allah walla ñaagui Allah ko ballal so Allah wallima tan amma ala
ɗum woni ganduɗa arwande fof ko ñaagui oɗo duwa yo rabbi a inni anani ɗum won talabul awni min Allah anani annabi o sallllahu alih w sallam o ñaagui ɗo ko ballal Allah yo Allah walluma hawrdinamo kadi e siftorde Allah e andande Allah e moƴƴere Allah waɗanimo nde anani kadi kala nde o nanggodiri e añɓe he yo Allah wallumo hen Allah ko ballal made ñaaguimi ɗum woni rabbi a inni wonnam sinnoɗen jangganno ɗiɗo du'awuji subakaji kikiɗe ɓurno moƴƴude men ha joni ko ŋakete ga na otte ga ko andaka ni ganduɗa ko haalate ko anani rabbi a inni wala tu'in alay annabi wawi du'ade o wi jomiraɗo ya wallam e dow añɓa men woto walluɓe e du'am nani kamɓe fof soɓe gari ya hakkitam ya wallam ɗum woni ganduɗa kanko o wi wala tu'in alay anani o wi jomiraɗo oto jingan fof komi ina haɗa kam ɗoftatadema kay anani kadi ko noon kadi o mbi wala tu'ina alay o mbi ko fittanu tigi o wiyata wonno bani adama wonkima yamirtuma koko boni e seeɗaneji yimɓe jinneji fof ɓeɗo fof Allah anani ganduɗa ɓeɗo to accu ɓeɗon jogo lawol e dow am ɗum woni wala tu'ina alay wansurni wala tansur alay jomiraɗo jinganam anani kala mo nanggodirmi en añɓe guila e hefereɓe ya wallam jinganam mi wawa jomum en añɓe Allah ɓe jiiɗa diine Allah ɓe yo Allah rokkam polgu e dow mabɓe sembe e dow mabɓe anani ɗum woni ganduɗa wansurni oɗo ganduɗa ko ɗum firtata rabbi inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya anani jomiraɗo to wurtu ɓeɗo e dowam kay ɓeɗo añɓe Allah añɓe diine Allah ɓeɗo kay woto ganduɗa walluɓe e dowam de ɗum woni duwa battowo joyi o oyi ko wam kurli jomiraɗo fewjanam nani jomiraɗo kañum wawi fewjandema añɓe ma donc yettindema nani fiso Allah fewjanima rokkuma peeje dabare moƴƴe kisɗe nani rokkuma miijoji moƴƴi kisɗi ha Allah dandirma e peeje añɓe ma e boneji mabɓe ɗum woni wam kurli o ko ɗum firtata ay saabu so Allah rokkima peeje moƴƴe dabare moƴƴe kala ko peejude kamɓe añɓe ma ɓe ko mere de ma Allah rokke peeje hakkillaji e ƴoƴi ko ina ruttira peeje mabɓe ɗe foof wala tamkur alayya ona ko ɗum ɗon tan ɗum firti ko to rokku lawol tan gañu fewde am yettini kam bonande mum kala boneji ɓe jogui Allah wallam tan mbeɗa ruttira nden hunde anani duwaw jeeɗiɗaɓo ko wahde ni Allah mbeɗa ñaaguima dullani ala abwabil hayrat anani Allah tindinam damuɗe moƴƴere tan gurta kam eko moƴƴi tan ɗum woni Allah rokkam gandal nafowal kono noon kadi kolla kam ayibaji hooram mi waɗe ɗin hunde ɗum woni ganduɗa wahdi ni o fof ina soomi hen duwaw jeetataɓo ko yassiril hudali ay jomiraɗo ɓeɗa ñaaguima ya newnanam lawol rewidade peewal ngal e rewidade peewal nelaɗo ma rewidade peewal jamiroje maɗe ɗum woni sababuji moƴƴere foof anani ɗum woni ganduɗa so Allah newnanima rewidade caggal peewal Allah e annabijo ɗum woni firti han kadi ɗoftare Allah ɗum teddata e dow ma Allah eltanma ha newo e juuɗe ma gonno waktuji ma joyi fo aɗa yaha jama aɗa du'oro Allah goto aɗa reeni kala ko wiyete bidaji nani ɗum woni Allah fewni ganduɗa ha joni o yassiril hudali anani duwa jeenaɓo o ko wansurni ala man baga alay jomam mbeɗa ñaaguima ya jinganam e kala toñƴo kam kay jomiraɗo mbeɗa ñaaguima ya jinganam e dow mum ay ndeka yo ɗo joni ko wansurni wala tansuru alayya ay wansurni wala tansuru alayya yo ɗo ko duwaw mawɗo wonɗo sa wi Allah ganduɗa ya Allah yo Allah dandam e kala ya jinganam ala man baga alayya mbi ko duwaw nunɗal woni ɗo joni a wiyani tan yo Allah kala gañoma hunde ala mbiɗa ko toñƴoma so neɗɗo añima tawi yettinanima gasi kono so yettinima kay yo Allah jingan ay ko duwaw ganduɗa ko wiyete ko ganduɗa duwa ani ko duwaw aadil tigui wonɗo unsurni eni dandam e dow ha joni ewa ha joni toñƴo kam o a wiyani yo Allah dandam tan kala gañam aɗuna kay saɗa hen tan eɗen yimɓe heɓan añɓe kono sa wi noon man baga aliya han kadi won duwaw nunɗal mbiya jawma añɓamɓe fof hewde kala mo yettinani kam gasi kono jottinɗo kam o jinganam e dow mum wansurni ala man baga ali annabijo wawi du'ade kanko eltana konguɗe ay o wi allahumma jalni laka shakira Allah mbeɗa ñaaguima ya ganduɗa ya longinam siftordema tan ay nemaji dokkuɗa kam ɗi jeeya yimɓe heɓe ne mbiya he batte mi ala jewtan hay batte ala an guite maɗe no foti ɗe jarata koyɗe maɗe korlol ma ngal ɗo aɗa daare pele ma aɗa jogui ha joni ganduɗa hoorema saɗa aɗa jogui junggo ma aɗa nokkaɗo mbaɗa e hunduko ma aɗa moɗa woɓɓe gonnam ñamirta ko rakkor an mbiya hay batte ala ɗum woni jetta Allah nemaji Allah waɗanma ɗi taw aɗa yiyaɗe aɗa anda ɗi Allah wi fa khuz ma ataytuka nangu ko dokkumami ko jetta Allah wa kun min ash-shakirin kono ko Allah rokkuma ko a yettan ɗum Allah aɗa darta goɗɗum kadi aɗa jambita wiya hay batte ala an kam juuɗe ma ɗe no foti tonima ɗi no foti tonima ɗi hono foti tonima sa ñaami taw ñamdema ɓocitta ko sama ɗum ɗo fof Allah waɗanma ɗeɗo gueɗe mbiyano hay batte Allah ɗum woni annabijo wi allahumma jalni laka shakira
Allah mbeɗa ñaagima ya waɗam komi ganduɗo moƴƴere mbaɗanɗa kam nde mi yetta hen Allah ne kay a fini addare koyɗe ma aɗa yaha aɗa arte mbiya an ala hay hunde yettu Allah a jogui ha heewi an valeur ma e goto an nano foti poɗɗa anani wajalni laka dhakira joom mbeɗa ñaagima kadi ya waɗam komi ciftorowo Allah waktu foof so mbeɗa dari e so mbeɗa lili so mbeɗa jooɗi so mbeɗa leli e banggam foof ɗum woni ko ɗum neɗɗo hani ñagade Allah yo won ciftorowo Allah waktu foof kono yaade an aɗa wasoro wonde aɗa jogui ñagom ma alimi waɗi temedere nemaji Allah rokkuma ɗi ɓurani temedere yettu Allah ha tan ɓamarol mbiɗo mana majjani est ce que annabi on jogino kon ɗo ñagon o jogaki ɗum noon noon mbi alni laka dhakira anani yo Allah waɗa tan ciftorowo Allah waktu foof sani achara o woni ganduɗa laka rahiba jooma mbeɗa ñaguima ya waɗa mbeɗa hulma ɗum woni hulde Allah ko suuɗi e ko feeñi foof kono aɗa huuli Allah yimɓe sono tawa so yimɓe tawaka tan aɗa yaha origine ji bonɗi ɗum gay wona hulde Allah hija alni laka rahiba kulol Allah goni kono noon kadi ganduɗa laka mitwa an Allah mbeɗa ñaguima ya waɗam ha joni komi ɗoftaniɗoma komi keɗɗo caggal jamiroje ma komi baɗɗo jamiroje ma ɗum won ɗoftadema nde rabi achara o 14 o mbiɗa ko laka muhbitan ɗum woni ha joni mbeɗa ñaguima Allah ya waɗam kulɗo Allah jankinaniɗo Allah ɗum woni ganduɗa kulɗo Allah jankinaniɗo Allah woni muhbitan o anani ɓerdema hiɓide fewde Allah kula jomiraɗo jankinanɗa yeeso Allah pour teddinde Allah e pour ano ha joni jasnude yeeso hoorema e yeeso Allah ɗum woni laka ijalni laka muhbitan o annabijo wawi du'ade anani 10 o mbiɗa ilayka awwaha muniba jomiraɗo ya waɗam komi kewɗo du'awuji kewɗo ottinde fewde Allah kewɗo lorlikinade kewɗo bojji ɗum woni awwaha muniba gorenam ɗum woni tuuɓɗo tan tuuɓɗo no wayata nani ina rutte fewde Allah dendagal fiyakuji mum koto Allah ruttiti gorenam ɗum woni awwaha muniba anani dutta gona ottinowo fewde Allah duttiɗo tan Allah an kay koto jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tan ay inna ibrahima la halimun awwahu munib no inna ibrahima en no mbanodani hakkille nani nan tan ottina rutte fewde Allah anani suratu hud 9:7 Allah haal ton issa ibrahima ko noon tigi o wano ene jeeya hen kadi nder oɗo duwa mbiɗa rabbi taqabbal tawbati mbiɗa jomiraɗo mbeɗa ñaguima ya jaɓ tubuyam o ko tubmi ko yaɓat tubuya celluɗo jaɓana kam tawa tubuya o sarɗiji mum fo ina timmi nediji mum fo ina timmi mbaɗana kom nden halɗa ko noon kadi waksil hawbati Allah ya mumtu bakkatujam ɗi foof ko ɗum mbiɗa hen o ajib dawati ya noto ya jaabu du'awujam ɗi foof anayi 13 o mbiɗa ko tabbit hujjati mbiɗa jomiraɗo ya tabitin ha joni ganduɗa hujjam e dow añɓam he añɓam ɓe somi nangodiri e mabɓe dayilam o ɓuura tabibde kamɓe koɓe kaali ko tato ay sabbit hujjati anani sabbit qawli wa tasdiqi fi dunia wa inda su'ail malakain kadi yo Allah tabitin ha joni ganduɗa konguɗi men sagane malikaji ɗi gari ha joni ina namno men nde ɗum ɗo fof ko hen jeeya wahdi qalbi koye duwaw he jeeya kadi ɗum woni andude gonga sa wi Allah fewnu ɓerdam ko yo Allah andine gonga anani gonga mo neli hen nelaɓe ɗum nde woni gonga wona gongaji biyeteɗi gari koye koyɗi ɗi e daari ɗiɗi ala o gan alhuda alladi amara bihi wa ba'atha bihi rusula ko Allah kay neldi hen nelaɓe waɗi hen defte ko ɗum woni gonga wa saddidi lisani kadi mbiɗa Allah mbeɗa ñaguima ya fewnu ɗemgal am ngal taw mi haalata so wona gonga ɗum woni haala pewka haala moƴƴa nani ɗum ɗo fof ko Allah ñaguete nde hunde saddidi lisani ko noon kadi asani wal 20 gueɗel 21 ɗeɓel ngel mbiɗa waslul sahimata sadri ay jomiraɗo mbeɗa ñaguima ya ittu ha joni towidi ɓerdam foof kala ko woni nder ɓernde he ko moƴƴani guila e nambara ha e hodade ha e funtude yimɓe ha e anje yimɓe e wutande yimɓe sekande yimɓe hasidade yimɓe ñawuji ɓerɗe ɗi fof heefa ha laaɓa jaltina boowal wona ɓernam nde laaɓa wiya cer ɗum woni ko wiyete gonnam ha joni mbiɗa yo Allah ittu kala ko jikku bonɗo yo iyo ɓerde ma he tan annabijo wawi du'ade waslu sahimata sadri anani oɗo duwaw ɗum ɗo woni ko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ina jaako du'ortono anani oɗo duwaw sa ƴeewi kanko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ari nder hadiseji wonde kanko tigi wiyanno ndani rabbi a'inni wala tina alay wansurni wala tansur alay wamkur li wala tamkur alay واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي اللهم اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا لك مطواعا لك مخبتا إليك أواها منيبا رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني وسلل سخيمة صدري أنا أود حديث أو دعاء ساجيت أبي داود الترمذي ابن ماجه فو أريتون تو أبو داود فو جسر جوي دفتر نيمر حديث أنير تم جوي أسب
to Tirmidhi to ko temettede capanɗe ujunnaje tati temed joyi e capanɗe joyi e goho to Ibnu Maja to ko ujunnaje tati e temed jeetati e capantati wa sahahu al-Albani ƴeew to wonno sunna Abi Dawuda to aw kanko Albani wolde hadis o ko sahih ko niide o tigi woni ko woni selli ko woni ko selli ko ɗum ɗo woni du'awuji annabiyu sallllahu alayhi wa sallam ɗiɗo du'awuji gonnam ko ni jomiraɗo subhanahu wa taala longinta annabijo yo haal onno jomiraɗo imen nder qur'an wala taqawwala alayna Muhammadu so fefindima e amen tan hunde ko min mbiyani yo wi ɗum kay moƴƴani e makko de ay jomiraɗon tellina aya qur'ana wa huwa alqadiru ala yabata alaykum adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd Allah tellino oɗo aya Allah woni bawɗo woni kattanɗo Allah so yiɗi torlude yimɓe ɗum na nawe juuɗe makko o wi omo jogui lebte ɗen ko dow tan giwata tan nani lebte tan giwa dow nan juura anani ha e dow mon ɗum ko wabawuji ɗum ko kenel ɗum ko kacal ɗum ko kartali ɗum ko ganduɗa keneli ƴiwole foof tan Allah wi goɗɗum ko dow iwata goɗɗum nan toon ko less iwata omo jogui ñawuji goɗɗi ko less giwata gaz uji bonɗi jalta e leydi he anani pofɗo fof gasi ko fièvre jaune walla ñawuji bonɗi gara munen keneli bonɗi mborosaji bonɗi Allah wi kanko omo wawi ɗiɗi foof on wawi ittude ñawuji do on wawi ittude caɗele less kadi o wi walla ni o wurta mon ko wiyete haade civil go jeeya yimɓe go namna jahana kaɓa neɗɗo wari anda hay ko wari ɗum aw yalbisukum shi'an o yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd yo annabijo nani oɗo aya qur'an o wi allahumma inni as'aluka al-afiya jomiraɗo mbeɗa ñaguima ya dandam wadde ɓayri ko ni e yo ganduɗa fof no wawi irude dow ne iwa less ne iwa banggueji fof ɗum noon mi ñaagui Allah yo Allah wiyete al-afiya woni hisde tan an to haareji ɗi gonɗo ala toon ñawuji ɗi telli ɗo ala ɗon balawuji ɗi a tawaka ɗum woni al-afiya nde ko Allah jogui fi dunia wal akhira adno e lakara fof ko Allah gonnam hisnata yimɓeɓe o wi allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali allahumma astur awrati wa amin rawati اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي قلنا ما هانين تاخذ دون جانغارين قرنا ويجومرار بين نياغي ما كيسال ادنا لا كرفوف بين نياغي ما كيسال اتشلل ادنا ما لا كرم فوف انني يا حسن دينم كيسنا ادنا كيسنا كوريجام دum won leñulam e jawdam ya surha joni ganduda ayibaji gonde am di fof kulhude jogim fo ya ittanam ya renam gonam den ko iwre yaso wona caggal ina nana e ñaamo fof kadi woto mayde iwram les kadi hoto mi gudde hoto neɗɗo ar bettam tan warami ɗum ɗo fof annabi sallallahu alaihi wasallam do awuji makko ɗi yo tan gonna wa a'udhu bi azamatika an utala min tahti sa ƴeewi Abi Dawud rakam ujunnaji 5 e capanɗe jeeɗiɗi e nayi to Ibnu Maja to rakam o ko ujunnaji 3 e capanɗe jeeɗiɗi e go'o ɗum ɗo nde woni annabijo sallallahu alaihi wasallam o janga qur'ana o ara e nokkuji du'eteɗi he o du'orondani ay nde o arno oɗo aya kulɓiniɗo wonde lebte Allah na jogi giwoje dow giwoje less giwoje bangeji fof o wi Allah mbeɗa ñaaguima ya renami yeeso e caggal nano e ñaama fof hoto mayde iwram less hoto mi gudde hoto mi bette hoto gulismade teren naggam hoto ko wiyete ha joni tarolmade ter kala ko ina iwra less tan accident ji fof naati hen anani fof yo Allah danɗo ɗum waɗi annabi o sallllahu alih wa sallam nde o jangi qur'ana kadi o are qul illahumma fatira as-samawati wal ardi alima al-ghaybi wash-shahada ay Allah wi kanko jajji leydi e asman kanko woni gandombirnidi kanko ganduɗa kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala anani kanko ñawata hakkude jeeya e makko ko luurodiri e mun ko ɗum noon ndeka luurono ɓay hewde aduna he ñaago Allah yo Allah hawridine e peewal he ay annabijo wi allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfil fatira as-samawati wal ardi alima al-ghaybi wash-shahada أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم أي ونياجي ها جوني فيونيد سلور الودي الله حوردين من الصواب هذا حديث صحيح مسلم تمجيد إلى شفان جيد إن جاء داوود النبي دين مؤجرة ها هي بتاوي سنة لغير دون حديث كبر من عائشة رضي الله عنها ويا النبي جنجني مؤد الدعاء اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك وأعوذ بك مما عاذ به عبدك ونبيك اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا النبي جواب دعاء
oyi jomiraɗo mbeɗa ñaguima ko wiyete moƴƴere tan to wawi fof wonde oyi moƴƴere fof tan ko yaawi hen eko leeli hen arore joni joni aro yo moƴƴere artan gandumi hen o komi anda hen kadi mbeɗa molorima Allah kala ko wiyete warodde ko ari hen eko arata joni ko arata caggal fof yo dandam hen tan ko gandumi hen komi anda hen fof mbeɗa ñaguima annabiyo sallllahu alih wa sallam mbeɗa ñaguima moƴƴere hono ko ennebi ma ñaguinoma ko mbeɗa molima hono ko ganduɗa annaba e ma molinoma ko ɗum woni ennebi ma maccuɗoma molinoma ko jomiraɗo mbeɗa ñaguima aljanna ay ɗum ɗo de wiya ko yen ñaago aljanna ko hunde tinde ko hunde sande silatallahi haaliya e hande en battinande woɓɓe mbiya ala woni ganduɗa naɗɗo aljanna ko jaaso kamɓe banggue mabɓe to kamɓe kay sa wi aljanna mbiyata kon dangi kengen ɓenniɓe ɓenni ɗon ɓooyi allahu akbar annabi ko en ñaago aljanna inna silatallahi haaliya silatallahi aljanna man khafa adlaj kala kulɗo sumde jeygol kala kulɗo yolde no woɗɗi hata wulede ko law gummotoɗa kala jiɗɗo aljanna ko law finata gonnam ñaago Allah juula rewa Allah inni asaluka aljanna kala ko ina ɓaɗina kam banggal aljanna gila konguɗi ha e golle aljanna ko konguɗi kewɗi moƴƴi e golle kewɗe moƴƴe ko ɗum yettinduma aljanna kono an golle ma fof ko biida konguɗi ma fof ko biidaji anda ana woɗɗiti aljanna de anani wa a'udhu bika minan nari mbeɗa ñaguima ya dandam e bone jeygol kala ko ina ɓaɗina kam jeygol gila konguɗi bonɗi ha e golle bonɗe mbeɗa ñaguima jomiraɗo kala ko poɗanɗa kam tan battande ɗe yo gon moƴƴe tan hadis mo ibnu maja e boukhari to wonno adabil mufrad to ibnu maja to ujunnaje 3,949 to boukhari to wonno ala adab to yewton ko 6,939 wa sahhahu al-albani fi sahiha ɗum noon ndeka ɗum ɗo koyo dawuji annabijo kadi moƴƴi kadi annabiyo sallllahu alayhi wa sallam kanko wawi du'ade kanko andino haali to wonno ko eltanaɗo konguɗi ko Allah tigi gonnam fewni fiyakuji makko foof addabani rabbi fa ahsana ta'jibi ina jaa hen e du'awuji annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗiwo haalanno kadi dendinɗi moƴƴere hewnde o wiya allahumma aslih li dini alladi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha maashi wa aslih li akhirati allati fiha maadi waj'al alhayata ziyaratan li fi kulli khair waj'al almawta rahatan li min kulli shar annabijo wawi du'ade o wi joma mbeɗa ñaguima ya moƴƴinanam diina wonno sa nani diina ma ko ɗum woni manankuma ɗum woni hoore fiyakuma neɗɗo tawi a jogaki diina a hunde a jogaki o wi jomiraɗo moƴƴin diina ma wonno hunam fof ko ɗon woni hoore moƴƴin diina o ko noon kadi moƴƴina aduna mo ganda ɓayde koye aduna he guurammi sa gane gurɗa aduna he gurdam ɗam wona moƴƴam nani aslih li diini aslih li ganduɗa aɗa kadi ha joni annabi kadi ha joni ganduɗa ɗo ganduɗa duniyaya o wi gurdam ko ɗo woni nani gurdam men so moƴƴi ndewane hen Allah ganden ko kalɗen ganden ko mbaɗɗen o wi kadi wa aslih li akhirati Allah mbeɗa ñaguima ya moƴƴinanam laakaram kadi wonno ko to woni janje woni battane mbeɗa ñaguima joomum kala ko wiyete gurdamam ɗam kala nde gurme dow aduna wannam hen ko ɓeydare moƴƴere tan wonno sa wuuri a ɓeydoraki moƴƴere tan ko bonande ɓeydortoɗa ɗum noon gurdamam ɗam foof yawaɗam ñan fof mbeɗa ɓeydori moƴƴere tan waj'al hayata ziyaratan li fi kulli khair tawi kadi ñande mami kadi mbaɗa maydam nde ko foftere kala worodde ani kala worodde han kadi mi fofti hadis mo sahih muslim ujunnaji 2,720 annabijo wawi du'ade goranno annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo jomiraɗo wi ganduɗa wonde ganduɗa ismatu amri o sa nani ganduɗa fiya ko hoore fiya kam tan woni ko mbeɗa nanga hen dendagal fiya kujam ɗum woni ganduɗa to wottiɗinde Allah Allah ko wa'tasimu bi hawlillahi jami'an wala tafarraqu ɗum woni diine Allah o anani so diine boni hay hunde a heddoraki anani wala tuɗi man aghfalna qalbuhu an zikrina wattaba hawa jomiraɗo wi Muhammad wara ɗofto on kam mum belsini ɓergal mum ga siftorde amen dewniɗo belaɗe mum wedde ɗum ladde on fiyaka mum koko fakiti nogase jeeta suratul kahf ɗum woni ko ñaaguiɗo e banggal aduna on fof yo Allah moƴƴin laakara o kadi yo Allah moƴƴin anani fof ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jogui ɗum janje ɗe kadi yo ɗe moƴƴu tan ɗum woni ruttade fewde Allah anani jomiraɗo wi ko gollunɗa moƴƴo ko ɗum woni ko joɓetoɗa to leydi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna anani waj'al hayata ziyaratan li fi kulli khair waj'al al-mawta rahatan li min kulli shar annabijo wawi goranam du'ade o wi gurdamam fof yo taw ko moƴƴere konguɗi moƴƴi e haala moƴƴo anani wonno julɗo gonam sa ñaguima ɗum ɗo woni a ñaguima Allah ko wiyete golle ɗiggere moƴƴere foof naati hen sa molima kadi ha joni ko wiyete yo Allah foftine warodde ɗum woni ganduɗa sa yalte aduna he taw jaltugol ma ɗo aduna ko foftere tan a daɗe fitinaji a daɗe musibaji a daɗe balawuji a daɗe wersindare kadi wonno gonɗinɗo Allah goyanam awa kañum so maayi ko foftere heɓata hen ɗum woni rahatan li fi kulli khayr
ɗum woni ko noon kono ɗum woni ganduɗa ko wiyete maari ko rahatan li min kulli char e waja il mawta rahatan li min kulli char waja il hayata jam ɗum woni ganduɗa ko ziyaratan li fi kulli hayr ina jeeya du'awuji annabiyo sallllahu alih w sallam dendinɗi fof kadi o wi allahumma anfa'ni bima allamtani wa allimni ma yanfa'uni wa zidni ilma annabijo wawi du'ade wi jawa meɗa ñaaguima ay ko janggumi ko ya nafiram jangdamde yomi naftoron gonno woɓɓe jangde mum ko caɗele gaddan ɗumen yo jeehi janggoy ko man katabaji e lasrare naati kalwaji jaltina kanga hankkadi gonti dongale dow yimɓe ha maaƴ hankkadi gonti ko caɗele andi gandal ma kay nafani an janggoyta ko barahuta aɗa haala hankkadi ganda ahlali ulali wade e disin ɗum gartirɗa aɗa jogui hoɗore maɗa hirla aɗa jogui ceede maɗa ƴara andu an kay ala ko jangguɗa an kay jangde ma ko jangde bonɗe yani annabi jangde nafoore ñaaguima allah allahumma anfa'ni bima allamtani kadi wa allimni ma yanfa'uni gandina kam ko ina nafami wa zidni ilman ɓeyanna kam gandal nafol hadis mo tirmidi so allah newni fo inchallah jewte men garoje ko oɗo hadis puɗɗortoɗen mbaɗen détail yo oɗo duwaw kadi no waye moƴƴude kadi ma en gara kadi e dowuji annabiji kewɗi kadi baɗɗi fayida ha heewi ko moƴƴere mere woni hen sen janggi ɗin dowuji eɗen ñaagui allah yo allah newnan men janggude ko annabijo haalani men ko eɗen ñaagui allah yo allah hawrdin golle men e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ileyk eɗen ñaagui allah kala ko kalɗen hen hawre e sawab yo allah rokku men baraji mum tawi wonko woni hen kadi puujoje e trompe jumri yo allah yaafo wassalamu aleykum wa rahmatullah